C'est la Yankobe wala yebu Yankobe de télévision biso de Titondi TV on a yabu en direct Facebook on calme la mon fof yende mum yetade mum alors do yesare nde ko seyel mon guide mon DJ Boobstar la grande voix hande non eden jogi do hobbe mawbe wonbe fayde sukabe yontabe wonbe jamano sen bi non sukabe yontabe wonbe jamano edo mbawi par exemple Oumar Fouta mo gananda horma ko sen petit gal wonno wadi ton golle badde fayde Oumar Fouta yi ha final Fouta ko fo belti jigen koy men hayso tawini mi tonya waji be seeda enen ponnono to final wonno yaade mais quand même ko weltande fi hande e jodade do Oumar Fouta mais également e gondi do artiste de renommée on artiste rapport mo ganda horma hande e goto watama présenter justement e nder rendo fulbe mais kadi e nder leydi Sénégal Afrique walla mbiyede nder duuni ba wadam de fof o woni Gawba joom binden dum non bandirabe sela musibe teddube golle de no jokki yidde siftin mon e andi mon hande to bangue karalagal to woni batte caméra onon men donc le très grand DJ on kawum nalankobe bimam ko bamum nalankobe kon Oumar Fouta wi ko kawum nalankobe on DJ do alors et tout de suite en barat introduire o mo ganduda ko Gawba o salmdire e dendangal bandirabe e yebiyankobe télévision mon Titondi TV Gawba assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah donc weltar no fewi mi salmini leñol ngol fof calminal l'islam donc emin belti aussi tawede do hande e Titondi TV donc huccide e jamano DJ Boobs aussi animateur mawɗo nanade e tawede Oumar dum donc ko weltaram ne fewi e DJ du aussi donc mi weltima machallah weltar no fewi Gawba ko kañum wini donc joni joni en dokka dum ganda ko Oumar Fouta Oumar mo futonkobe Oumar mo futonko fo be jidi Oumar mo sen petit galle Oumar moni Oumar assalamu alaikum wa alaikum salam musiddam mi salmini mi juri dendangal yebobe émission men do e Titondi TV télé baddo fayida mo DJ du hettani men auto bangue mi salmini kadi dendangal yebobe men odo émission e min Oumar Fouta ari do hande weltinde on kadi yewtidde e modon voilà bismillah weltinde modon e yewtinde modon e yewtande modon wini ko Oumar Fouta gorko mo Sénégal donc weltande fe on ji di artiste ji wadde odo duo so wodi hande ko mon nando ko di fayde jewde badde fayde ko fatte carrière mabbe projet mabbe kambe ngone dom holta be pay justement e to batte musique dum c'est super important aussi be fof nganda dum mais également dade belle de taw ko rimuji di walla men voilà dade taw ko voice ji badde fayde mo ngana ma Oumar Fouta e gandi so wulli do dande tan vraiment naate nder berde kadi ene deejo ton dum wadi bandirabe sila musibe teddube ha joni odon bisme gondon ko Titondi TV taw do e présentation ko sel mo gido mon la grande voix DJ Boobstar alors Oumar Fouta e Gawba holko gudditur ton taade sela mon yibe mon e fonsuji mon fof nan en direct en jab mon hol morceau mo mbadon udditirde gandon dum do en naate berde yimbe en deejo ton nungu joni min dokkata mon dum inchallah rabbi donc min dokkon son gilli bawon weltare no aussi parce que neddo foni jogi mo yidi ene jogi jiddu dum n'est-ce pas binden gille rendini en gon kon ko jamfu serndi wonko wureno hen kalko fewno firti o wino mino fo firti joni nani fo firti jikku bondo irti ko suurino fo suurti sikkatano adda mijo adda wada ko wayni gille men ko gongo wonno joni nani a bonni a wadi ndani so yimbe namdi ko mbiyammi kalko way jolde hen andu ko an jolni a jolni ko alano hen adaniya ayiyata honam adanyata honam ayiyata honam wadde gido a jolni ko alano hen adaniya ayiyata honam katti ko welna cadele ngari tawi ana pari cikkatami famatano jamfoma joli wacco antu me khiri laabi fo dari gongo boni mais mi yidirano ni jiddo fo hirat te jomum hollirat mijo kongi hankima te wacco hoorema neddam jabdum ko gille tigi regi yimbe nguranno so yari ni so wana bone musibaje buranno no wayni gille ko yimbe dido so adi welsindama tan ma wuro a jolni ko alano hen adaniya ayiyata honam
a dañata honam he a heɓata honam oh a jolni ana jolni a jolni ko alano hen a daniya a yiyata honam a dañata honam ete a heɓata honam a jolni ko alano hen aɗaniya a yiyata honam a heɓata honam a dañata honam a jolni mbiɗami ko gurdam ma e mayde ma fo koyam gondata kono hande an fini a yeehi bandiraɓe fo ceedima wonde ko kalonnoɗa fo tiɗane ma firti tan ka jolni ko alano hen gawuje en a jolni ana jolni a jolni ko alano hen ƴew adaniya a dañata honam ɗisan a dañata honam ho a heɓata honam a jolni a jolni a jolni ko alano hen gawba ayiya a yiyata honam ɗisan a heɓata honam heɓata honam Vinden Production gawba umzo foot aha Vinden jaajëf Don't go without me. Don't go without me, baby. Don't go without me. Because if you go, my life is like a paper. Oh, mami yewne, ha min mi andata. Ha hold on me. Hey, hold on me, baby. A jolni ana jolni a jolni ko alano hen gida aɗaniya a yiyata honam a dañata honam a heɓata honam a jolni a jolni a jolni ko alano hen adaniya bibi a yiyata honam a dañata honam a heɓata honam a yiyata honam a heɓata honam a dañata honam a jolni ko jolna ko ko woni a guiɗo a jolni winni ko gawba wondude Oumar mo Fouta morceau weeli waɗi fayde no fewi mbeɗa sikki aussi yeɓiyankoɓe direct e Titonde TV taw ko Facebook meɗen mbeɗa sikki aussi kamɓe mbaɗi validé e oɗo duo wajiɓe en mbawi taw nanguira ɗum duo mo ganduɗa hono ko duo de choc par ce que gawba so tawi to batte hip hop to hande to batte pulago eɗen gandi ala ko fiɗata mais également to batte mbalak to walla mbiyen tradi musique o walla mbiyen afro folk o oɗo mo ganduɗa hono ma ko Oumar Fouta aussi ala ko fiɗata donc weltade no fewi no fewi e nande oɗo morceau maintenant won kam famani seeɗa gaw morceau jolni ko hol jolnoɗo ko an jolnana walla ko Oumar Fouta jolnana wasta taw ina fof e meeɗi jolnanede donc en général aɗa yiya rek chaque fois couple uji ne bona taw ko gilli quoi donc soit ko couple so wiyama couple en général hakkude gorko e debbo jiiɗa debbo yinma gurdon ha heeɓa won nokku après jam fo jola hen donc jolnude jam fo noon ko on jolni par ce que déjà ko jam fiiɗo ko pirtude aadi quoi donc pirtude aadi noon pirto wade hay ñaamo jiibi ɓuuri ɗum en fait donc kadi kone heewi wadde kone wuura e société o jamfo ɗum tagui yimɓe en général ɓuuri wawde yimde ko beyi bi afruɗi ɗi noon tu vois donc min garmi kalmi ko ɓuuri wonde caɗele gilli ko jamfo jiɗanede yinma après jamfo jola so jamfo joli donc
wodata mo gaañi en fait par ce que jam faaɗo oto ko préparé yihi donc jam faaɗo wondata koye ñaw min ko ngun ñaw jimami sa faami ngun ñaw yimete mbeɗa sikki yeɓiyankoɓe paami ɗum ha donc ha joni yiɗwir tan morso jolni gilli quand même koye jole jole ha mbeɗa sikki gulli tan woni ko gandanɗa hoorema ene yime ñande foof kadi ene wooda ñam foof ko répétition c'est devenu comme mbiyata ko une coutume chez nous o wima guille joli ɗum ɗon ƴeŋani voilà c'est important donc a jolni mbatte koye projet ko morceau déjà ko jaltuɗo walla ko morceau gonɗo e projet walla holto a jolni yarete est ce que a jolni yalti ha yimɓe gandi déjà mbaɗi hen appréciation men walla a jolni ha joni woni ko fewdere ɓe nan taw an ka bayru réseaux sociaux o walla pinɗo quoi ala jolni hande non tan dogue réseaux sociaux kañum tan hette kañum fusat toon a jolni yalde guila 13 mai kono a jolni premier jour julde korka siɗen ciftoro julɗen ko 13 mai minen kam Mauritanie ko nde min juuli en fait donc on jour même mbaɗimi ɗum ndewnel pour fansuji pour promotion ɓe ganda a jolni no wayni ko ɓuuri ɗum kadi ne ara inchallah par ce que projet album goni jusqu'à son promotion yalti nan donc machallah yimɓe fof jeeyen koye munen kala jam fenoɗo walla so wona min mi yiyani hoorema ga par ce que min moom nde a jolni jolnide min mi jolani nden quoi mi tinani a jolni koko joli a weltima e son en fait mi weltima no fewi a jolni mbeɗa wiya neɗɗam tan par exemple so mbeɗa jogui noon mbiɗa yototo jolnu quoi je pense que c'est important aussi a meeɗa jam fede rek a meeɗa jam fede jam faari aussi alhamdulillah ɗum c'est super important alors ha joni siftiniɓe eɗe gondi ɗo e Gawba Oumar Fouta e Titonde TV en direct alors Oumar Fouta a jolni c'est vrai que c'est un morceau de Gawba ɗum c'est super important mais également Oumar Fouta kañum en foti jogade appréciation par rapport e a jolni holno jiiruɗa oɗo artiste collaboration mon onon les mbalax man par exemple mbiyen walla onon waɗoɓe afro folk walla waɗoɓe musique mo gandanɗa hoorema mo jiida e hip hop o holno jiirɗon d'abord les rappeurs oui avant tout d'abord Gawba c'est un artiste plein quoi no yimɓe mbiyata ni c'est un artiste à encourager à féliciter parce que vraiment omono waɗa golle joɗɗe machallah to diwan men Fouta joni o felliti o ummima diwan o ari ga e Dakar pour liggade projet mo ganduɗa hoorema c'est très important ko album eyyi omo waɗana ɗum fansiji omo waɗana ɗum wonɓe caggal makko ɓe foof donc Allah waɗi o waɗi kam sollicité pour min mbawa rendude album o e wooda mi jogonomo hen banggue kadi ko neɗɗo mawɗo min ɓooyi waddemo suivre nde waɗamom suivre nde min waɗani hooram suivre donc kadi mi yi talent gonɗo e makko o mi yi kadi yimɓe fof ne gandi bindol Gawba kam ɓuuri bindi gonɗi ɗo kewɗi ko ha donc guila o waɗi kam proposé wadde jeeyede album o min hésitani ni quoi min e staff o min e manager o min dañani temps ni wadde hésité par ce que Gawba vraiment déjà waddude makko featuring tan ɗum ko hunde mawde te aussi ko enɗam ɗam gendidi minen ndendi leñol ngol ndendi ɗemgal ngal donc somin mbaɗi ɗum way tan kono min jiiɗi ko ɓamtude leñol ngol eyyi goto e amen foof haɓonto ko gam Fouta yaara yesso ɗemgal Pulaar yaara yesso comme no DJ Du en e woɗɓe ha nanɗo donc guila waɗi mi sollicité pour wadde jeeyede projet o minenne min gummi min kaɓɓi nadorde amen min dawi caggal makko eywa joni inchallah ɗo e quelques mi wasata haalde ko surprise quoi donc ɗo e quelques mois e ko way noon mon jii bombe garowo voilà paɗi ɗum noon avec impatience quoi inchallah donc une bombe se prépare entre Gawba et Oumar Fouta donc merci qu'on nani ɗum déjà ko annonce batten hakkillaji mon no fewi gandon il y a une bombe qui arrive et puis une bombe qui va exploser un peu partout so bombe o waɗi explosé ko aduna fottina ɗum parce que eɗen gandi quand même Oumar Fouta yahane cakana ko boy mo ganduɗa hoorema il est formé par des professionnels donc c'est important alors o haali relation ngaji makko e Gawba donc ɗum noon je pense que Gawba ene wawi say sen arten ko seeɗa wonata mais pourquoi oɗo choix pourquoi ce choix de Oumar Fouta pourquoi artiste uji mbayi hewde ni Baba Malen nanɗo Ousmane Gangue en Djibisa ainsi de suite mais Oumar Fouta c'est quoi le projet et pourquoi ce choix de Oumar Fouta ok bon Oumar Fouta mbaɗa yetta Allah mbaɗa yetta mum bayti kanko woni manager am général donc mbaññajo gonɗo to Allemagne kanko min Oumar Fouta mi andanoma en fait hayso mbaɗa yiyannoma ene wawi taw mi wattani hen hakkille à 100% o haalani kam haala makko min propose mo ɓe kolli min teddugal e neɗɗagal kanko foof e jogade talent e wawde kono jomumen ne jiiɗi kadi ne jankini alhamdulillah quoi nde keeɗimi son makko to wimata ceerno bayde neldi kam ɗum valide mi direct mbimo o ina mbaɗanmo e album o tan finalement ko yimata ko ne weeli kam min aussi manda sa faami kadi mbaɗa andi omo jogui talent ko artiste complet alhamdulillah quoi machallah mbaɗa valide ko waɗata ko mbaɗa yiɗi ɗum bon relation ko ni ardi
ƴewmi kadi ko nouveau talent en fait donc no wawi waade fof minen gadima hayso ko seeɗa donc ene wawi taw wonto min jii taw bon mo yahoy to ɓuuri ɗon taw o yahani ɗon walla ko nandi hen wonto min jirli taw yirlaki ɗon mais mbaɗa andi mo yaha ko ɓuuri ɗum par ce que koko talent makko rokkatamo ɗum inchallahu rabbi ɗum tagui min jiiɗi nouveau talent ɗi min jagga hen anda sa faami min woto kadi minen min mbaɗa hen fodda men quoi koɓe yaltoɓe rek mais ne yooɗi balla bawɗo daña wune quoi ko ɗum woni importance o mbaɗon hen jimbo seeɗa ɗum haala ka firtade hundaɓe ɗo dafmude tawno maɗon wawi welde so ala jimbo men so waɗi jimbo ɓurata donc c'est super important le fait kaɓe jagga ko nalanke men nalanke Fouta foof min kam jimi ko yimɓe foof mbattamo ko hakkille ganda kam ko nalanke men par ce que on wawi ko waɗata ko sohla hen ko nane makko e mbawa dañde ko ɓuuri Oumar Fouta wona pour yo wel ko hunde kay ko gonga e ɓerdam kalami ɗo hen wona pour yo wel ko gonga e makko ɗum no ko ɗon nanan ɗum koye moon futankoɓe en mbawa dañde ko ɓuuri Oumar Fouta kono kadi en mbawa dañde ko ɓuuri Gawba par ce que le fait kadi yiya talent aussi ɗum koye talent jeeya ko koliɗo hoore mum tan wawi yiide neɗɗo ene wone hunde onon foof ndendi métier aɗa yiilo yimɓe omo yiilo yimɓe jaaha gaddama mbiya ar golloɗo ɗon ɗum ko hoolare on waɗa ɗum woni ko tubakoɓe mbiyata la confiance en soi donc c'est super important alors Oumar Fouta Gawba haali haala mbaɗa ko fayna mbeɗa andi yimɓe nana siwu men en jogui plus de 100 téléspectateurs yeɓe men en direct mbeɗa andi ko joni ɓe puɗɗi yiide hunde mbaɗon partagé mbaɗe partagé hunde yo yaaj nde tawno Titonde TV aussi ko titrogal ko darorgal kadi ko tubakoɓe mbiyata ko c'est un miroir pour toute la communauté Pulaar mais également un miroir pour justement toute la communauté africaine donc mbattina kilaji mon fe mbaɗon partagé hunde o yaaji ko onon mbaɗana mbeɗa siftin mon jogui ɗon hannde ko Gawba wondide Oumar Fouta Gawba haalema haala mbaɗa ko fayida avant mbeɗa andi eɗen mbatta morceau goɗɗo avant eɗen mbaɗa goɗɗum ko jirwi seeɗa par ce que danima nde aussi yimɓe en cohla ɗum mais annene bon mbeɗa andi tu as accepté justement de proposition Gawba avec beaucoup de modestie et no jiiruɗa proposition e projet o holko ɗaminɗa wadde hen Gawba wonko fandema est ce que exactement aɗa faami ko Gawba fandema ko comme no mbimi nani rek mbeɗa andi liggodade Gawba déjà ko hunde wonde important par ce que no wi nani ni weeli wallude ko bawɗo par ce que yimɓe fof ne gandi Gawba c'est un professionnel ko windata ko d' abord min ko ɗum adi weldemi par ce que nani tan mbeɗa haalno min cikkanomo jogui taniraɗo gonɗo sara makko ne windanamo ka kanko mo yima vraiment par ce que o windata ko ene waɗi riche donc yimdude bindo ko waɗi riche no ceernam goto wino kam ni o wi sa urani parfum yaade urɓe parfum a faami donc ça veut dire que hayso tawi no min mi wawa haydara somi yaade makko mbeɗa andi mami waw kadi no wi nane ni kamɓe kadi mine milieu o donc mbeɗa wawi wi kamɓe ɓuuri amen expérience e wone domaine aji donc liggodade ɓurɗoma expérience kam vraiment ɗum ko avantage mawɗo donc wonɗo mbawatmomi wonɗo mbawmi walludemo donc kankone wonɗo wawi walludemi ko ganduɗa hoorema mi wawa wallude ɗum hooram donc ɗum waɗi collaboration ko ɗum tagui ɗum welde moƴƴude projet makko mbeɗa andi ne waɗi nafoore ko nafoore mere kadi o ummanayi projet o so wona ɓamtude leñol ngol so wona ɓamtude ɗemgal ngal te min ko ɗum tan woni objectif am donc ko ɗum tan tagui kam nadde affaire o kadi mi yi wonde ko neɗɗo baɗɗo jankiniɗo en fait ko haala yam ko foof ɗum fof koye makko woni wona yam woni donc liggodade neɗɗo moƴƴo kam sa moƴƴani hen kam sa boni tan ko aɗa weela walla ko an bonni hoorema donc ko weltare mawde wonani min liggodade makko voilà ko ɗum tagui min nadde projet o quoi ko tubakoɓe mbiyata une collaboration parfaite omo welti aɗa welti foof renti wona belamma so tawde belamma way kono sukara tawde sukara ni mbeɗa sikki ɓeyto tan ko welde donc c'est super important alors aw Gawba ha joni e Oumar Fouta yeɓenkoɓe nana mbaɗa partagé aɓen gulla aɓen luka vraiment aɓen jeeɓa en direct Titonde TV merci à DJ Dou e vraiment kañum heeɗa men to caméra to ajon golle en jokki tawde hunde hande jiiɗa weeɓa jiɗɗon ko yo wat tan boum hunde so felli tan yo meme hewɓe donc ɗum c'est super important alors Gawba e Oumar Fouta yimɓe nane jeeɓa ɓe belti alay saago mbaɗon ɓeɗon volume weltare alay saago ɓeɗon volume advasi ɓeydi volume Gawba e Oumar ɓeyde volume donc yo 6 en mbimo yo 6 yo 6 kon bisimilla joni nannen som jamanu hande o mbeɗa andi professionnel o mawr ko waɗi hen ko mi waɗano hen donc donc ko mbaɗɗa foof ko ɗum ko mbaɗɗa foof ko ɗum foti wonde hen c'est parti avec jamanu hande avec Gawba et Oumar Fouta jamanu hande o mettude weñade haywar Allah ni ko goto jiyata
jamanu hande o mettude weñaade hay war Allah ni ko goto goto jiyata wayo aduna waylima yurmende natti bandam hayte dungal sati don galotownama miskino lesdinama ndimagu yeyama sabu jewdi aduna jamanu hande o ko jamanu bitende kame fadende yo Allah faabo en kala mo andi giɗo mum yo nangu haatiɗay sabu wondo gaño mum waali ne fada ha bone joofa woyo aduna pandam koma ɓeyden tinnare sabu so en damta jaano mi wondi mi wati jokketake somi toji hitande min mi askini me taw caggal nene hawa kame baba adama koy galle goto yiwɗen en cerata gawu en bawa serde ɗum non denen jaɓeri men sabu ko en kele jaltere jango woyo aduna yo pinde ko basal jibini heegueɗo ɗom ko gonka yoora gueɗɗe fokkumo yimɓe donka basal woora caɗele joore ko ñaw sari yimɓe e leyɗele mi jiɗɗina e goto yo naw jiiɗa kaɓen hen ɓeyno jogui autoji galleji joɗɗi foof ina woodi ɓe ala no wayi ngala ligguey ngala ko jeeyi ɓe ngala ko gurti te mbawana ɓe ngala muñal ɓe ja gujjiya jamanu hande hone muusi jamanu hande koyne muusi mettude weñaade hay war Allah ni ko goto goto nanata o aduna ko jokkodiral aduna ko moftodiral o aduna mo jubbi woppa mo nokki woppa ngare ceeɗude minen min jima o aduna gawba yimanam aduna binden nafa aduna o foof nafa leñol ngol sukka peñol ngol bindi hanki ñaawi hande binden hande ñaawo janggo jangde yawtata suka e mawɗo yawno janggo time alluwal iqra bisma rabbi woni awwal janggo diine ma Allah woni joomma jule nelaɗo ma teddin jinnaɗo ma dog iblis tise on bon moment hoto noori église hoynuma bomma janggo pular hoto maskoro wonen sular winde comcima ko lamɓe contima alamo tampani soɗon paami wonde dimo jaysi wonde galowasi pindinowon tindinowon yemtinowon beltinowon bemtinowon dentinowon yeah. aduna waylima aduna galotownama miskino lesɗinama yeyndi magu yeyama sabu jewdi aduna ala kolaɗo aduna kalisaji boneji keewi no feewi sa ƴeewi aduna kalisaji aduna waynima ala kolaɗo aduna kalisaji boneji keewi no feewi sa ƴeewi aduna poolaɗo aduna kalisaji aduna kalisaji
aduna kalisaji aduna ko aduna kalisaji ala kolado aduna kalisaji boneji kewi no fewi sa ƴeewi aduna poolado aduna kalisaji est ce que yimɓe nana guitare o ɓe bindanen ha ɓe bindanen binde binden alors c'est important je pense que aussi on a une question aduna koye weylima alors a joni en jokat golle gawba mais ti am son ha joni en jokkat tan e gawba mo ganduɗa warma e wawi memen seeɗa hay so wonta vie privé gawba o jogui wonto andeno ha wonno andirino aussi gawba wonno koye groupe gawba ko mo ganduɗa mako mo fuuda fo jiiɗi mais wonno mo jiɗirnoma c'est important que yimɓe aussi ganda a réalité ko yimɓe yewoɓe a fadde hande ɓe par ce que affaire o aussi il faut waɗen mise à jour hakkude gawba et Las Vegas c'est quoi la relation yimɓe fof en gandi hande o natti wonde groupe mais ha joni holko woni relation aji
relation ngaji amen oɗo saha quoi mbaɗa ko invité projet wala wona wona invité oɗo projet bon relation hakkude amen hannde tan ko jam ak salam mon fof yiɗande goɗɗo e jam e ñagana ɗum moƴƴe yo Allah newna ɗum ko woni dow par ce que wondu fof ne ceer tawi in ceertani aduna tan ma mayde serdu meɗen bittuɗen kadi to kawri en toon kadi donc neɗɗo mbawata yiɗande bande tan ko jam musique ko musique endam ko endam tu vois bandiragal ko bandiragal leñol ko leñol c'est juste ça Allah waddi min ceerti en fait donc mi ittani yiɗande neɗɗo e jamde nan ɗon en fait min kam gandum ko hooram ko jam jiɗam mum ganda sa fan wa ñawde wona e ɓernde mo kono mbaɗa andi min kebdanto mo yiɗanen bone quoi en fait ganda sa fami par ce que musique ko meccal rek edorono musique waɗa des adversaires waɗa hunde fof waɗa ande mako kon adversaire non min waɗani ko adversaire min pour ka an mo gonɗa adversaire mo musique min ko adversaire woni on taade waɗa ko des adversaire min sa waɗi kam affaire adversaire a tampatde ala min an adversaire ma parce que an siti adversaire ɗo non yeru tan an ɗo waɗa adversaire musique waɗa ko adversaire uji no mbimi waɗat anda sa fami waɗa ko adversaire uji kala mo tollodirɗa ko adversaire ma kono ane gawba kono ane las vegas ko adversaire uji ane advice kono adversaire uji aussi suit non advice ko grand frère las ko guiƴiraɓe mais affaire sa fami a haalan fof de non adversaire o jimi andu par ce que an adi ɗo adversaire ma an yaltinimo won amin sa yi yimɓe pose won question ngay tawra ko wonko jii e clash uji walla ainsi de suite donc clash uji noon so mbaɗi nokku tan bon ko affaire des adversaires walla affaire de concurrent walla goɗɗum nen mo gonduɗa certuɗa ko noon tan yirte en fait mais jimmi wiiden min kam programme laawulam mi o saha carrière solo mo mbaɗanmi o mi liyanimo hen wonde mbaɗa waɗa hunde pour o mona waɗa walla o watta walla goɗɗum par ce que mbaɗa andi baɗɗo komi mbaɗowo mi waɗani komi mbaɗowo min hannde so mbaɗa haala adversaire walla goɗɗum kalan ko rappeur américain guila ancien ɗi manda sa non anglais non min mi nanta anglais mais kam rap mbaɗa wawi ɗum alhamdulillah ko ɗum mbaɗen an gawba ko neɗɗo moɗa e tenkoɓe e yewenkoɓe par ce que gawba adversaire mum ko rappeur américain ji wona o haaldani advice ɓe ko yimmon toksol gawba wino o haaldani las vegas ɓe gona haydara par ce que wona américain mbimi ya joƴƴini américain arɗo omo andi hol gonɗo gawba topara mbaɗa e projet o amin mbawi fadde hen flash bon mo waɗi somuji genre ego trip quoi en général c'est juste ça mais clash kam parce que premier album am bon wona ɗum ɗon woni anniyam hen quoi par ce que clash men hannde no wiyano toni tan sona ko ɓirsi ala ko ɓeydi américain ji clash ndira donc affaire o ne wela koye musique o haɗata mais inen sin clash ndiri ko pusu parce que addara ko gañam tumaw ainsi de suite tu vois donc hannde wona ɗum ɗon wona hayso koye rap jeeya wona ɗum ɗon hannde poɗɗen ummunade rap rime hannde so wiyama scénarime holko poɗɗen haɓanade ñoodde hakkude meɗen jiiɗen yumma e baba yimɓe ne mbawi wasde yimde to mon fof yiɗen goɗɗo sa famille bon clash positif ko ɗum guurami ɗum hayso ko an to joddiɗen ɗo sa violi ɗo loi walla haali ko fota haalima haalanta ha nana ala dolno mbaɗa famde dolno viol loi déjà c'est négatif non ça a waɗi négatif voilà donc an waɗi négatif wona min wona donc min clash ma positif saɗa classe kam clash ta kam yo wano won positif mais ko négatif o mbaɗa appui pour wonde voilà non min clash am wonata positif par ce que a fayti place ma mi artirma e place ma lamɗo toppitaki citoyen ji toppitaki leydi mi clash lamɗo ɗum ko clash positif artiste weera woppa lawol muɗum nanda sa faami wonta ñeeño walla ainsi de suite mi clash jomum ɗum ha hande mbaɗa waɗi mais so tawi yimɓe ndeeƴi moni fof ne rewi lawol muɗum ala probléme koye lawolam gonmi aran mi siwata rappeur ɗum fewi bon nani mi wino bon mbeɗa heeɗo mbeɗa andi gawba mais mi hewani heeɗade gawba morceau ko morceau Fouta o quoi eyyi artiste gonɗoɓe ñeeño ɓe ko holɓen holmo clash ɗa hen artiste gontuɗo ñeeño mo clash ɗa artiste gontuɗo ñeeño mo clash ɗa hande tinɗa ɗum e lawol aɗa andi min somi clashi
hay somi haalde DJ Dou par exemple mi wiyata DJ Dou quoi par ce que min jiminami ko aduna o wona tan to jooɗiɗen ɗo e salle walla e leydi wotiri walla goɗɗum manda sa fami comme messager donc ko comment dirais-je suis la voix de sans voix donc hande so mbaɗa mbaɗnan pour tout le monde andu kala ko kalme DJ Dou tar ko nan neɗɗo goɗɗo ne way noon manda sa fami DJ Dou kala no way won baaɗo noon donc clash am ko pour on yo heɗo kanko e hoore makko o wi koye makko kalden wona jooɗa mallat quoi ɗum ko wona clash ko mallore ko non wona mallol kayum ba ko jar non Omar Fouta firti ko mallo an sa haalta ma an somi haalde DJ Dou so tawi jikkumo kalme makko nanema an ma yiɗuma hoore ma mais ma jooɗo Sénégal walla gona Amérique par exemple min mbaɗa woni Mauritanie a anda kam min komi rappeur Mauritanie najo a meeɗa nande kam aɗa andi gandodira déjà mi clashi ɗo artiste e nder Mauritanie an a yitone hoore ma par exemple a yirta comme malludam mbiɗa oɗo artiste de ko haali ko gonga fat mi change jikkam manda sa fami par ce que déjà o anda kam mais ko haalɗo ko elle ko mi wurat ɗum tagui minen min mbiyata kaari walla kaari hayso ko an ma andu haala ma nan ɗo DJ Boubs ko noon way omon hen ainsi de suite gaw ba hoore mum hayso ko noon way omon hen min mbaɗa yima hunde des fois ene wawi taw min hooram wonko wona yam walla goɗɗum taw ko hooram kalda mbaɗa yiyana hooram mais mi taktor par ce que mi wiya ari mi wawi yimde ɗum ɗo yimɓe keeɗimi donc mi yiiɗa oɗon jikku yeeyam wadde hayso ko noon mbanon force mi change at par ce que déjà min mi haali hoti yimɓe mbanon comme message min mi wawade noon kañum ko ɗum gandumi e clash quoi mais wona min mi hulani bone de non an moom déjà no mbirɗa no paminirɗa clash ni gaw kam mallo non minen hande don paminirɗa kam moom duunan ɗon tawa du won koye malludde e kañum ko Omar Guissé Omar wirte mallol yirte ko mallol ina fof sin jooɗimi ɗo ina fof sin jooɗimi ɗo mi haali ko wonema an o mbaɗa haalde DJ Dou walla mbaɗa haala an aɗa wawi yiiru ɗum ko genre mallol nanda sa fami parce que so tawi par exemple pourtant ina wawi taw ko kalmi ko nanema tan koɗo min mi haaldani ma ko débat mallowo wiyata min kam beddir kongolam dal min jimi wiidama ɗum somi clashi pour que mi yiiɗa jimmi ko kala neɗɗo baaɗo noon andu koye mum kalda mais est ce que so wi kon kalda a suside kon kalda ole so wi ko mar kon kalda a suside wiyata noon ba taw ko noon o way mbiya mon ko en kalden en jeeyi son nangu hen mais il fallait donc citer a waran mo citer directement e morceau mbiya mon ko nangu hen keɗɗa naftorɗa change a jikku ma mbayano muñ tu vois kañum ko ɗum quoi merci beaucoup donc artiste hulande reedo o yo hulande reedo min moom vraiment gawba hullata mais ɗo moom gawba waddi hulde quoi maintenant ko mbaɗɗa yaade goto ko ganduɗa gawba hulta par ce que ka sa fami min hande hay so tawi min hoorami ɓoyani rap ha ɓurti walla komi jeune mais hande alhamdulillah komi référence hay so ko seeɗa wonko Allah rokki en min mbawi nawde rappirimi won nokku en mbawi dañde fan suuji taw ko babiraɓe taw ko almeɓe jama taw ko yummiraɓe taw ko nayeɓe ainsi de suite donc hande a watta hoorema cukalel joom hakkille mawɗo donc cukalel laaɓa juuɗe ñamdata koye mawɓe n'est ce pas donc jima toujours essayata ko ñodde mais wona bonnude mais sa fami toujours essayata ko fewnude mais gonga noon après min mbaɗa ɗum ha yimɓe fof paama ala probléme gonga ɓe mbaɗat ɗum ha yimɓe fof paama artiste o wiyete ko gawba mbeɗa sikki yeɓen koɓe nana jiiya koye men justement ko watte ko donc artiste rap aussi kamɓe mbaɗa kono weeli mais quand même rap kam so yeehi ha natti wadde clash haade joni ɓe matti utilisde bituji wangol et so suite fiitu ko rap natti donc ala juge yimɓe naftoro hande ɗo foti rewɓe nanɗo ndesa toppira e joom galleji mumen ɗo foti joom galleji nanɗo toppiraki rewɓe mumen finance geeluji ainsi de suite ɓe ndesa fami no foti hande jamfuji gone e aduna o no foti désordre woni Mauritanie probléme kayitaji ka ɓiɗɗo leydi pour hande mbara comment dirais je pour keɓa mbaɗa photo d' identité walla ɗum ko probléme pour déposé kayitaji ma ko caɗele pour ka ene clash ta ɗum ɗon ɗum yimɓe cohleyɗo Fouta taw wona minen Oumar Fouta min goni ɗo emin clash ndiri min dugg taw wonko poɗɗona haalde a yeewi nan ɗo on kalani oɗon ñamodiri e koye mon oɗon clash men ko gañu goppen clash important en fait ga mi anda sa fani wona musique o ko jeeyi ko business e lyrics uji belɗi waɗa hen yimɓe keɗo naftoro min de kam ko ɗum woni misi kam ko waaju mais mi yimirani pour fusde walla sarde yimɓe o dañde hen wune ɓe naftoro leñol ngol naftoro janggo somi yiya sukaɓe heɓa teddungal inchallah walla kam déjà golle moƴƴe keddo caggal am min ko ɗum ɗon gandum ka ɗum ɓuuri mi yidde kadi ko ɗum conseil mi yimɓe pour rap clash awpi wala mi rawde ɗum mbimi ko wona ko men saɗa clash wona ko men d'accord positif ko wawi wonde fof hayso ko rappeur comme no ma so woppi lawol mum haale mo bawɗo wonde fof mais welete tan e clash neɗɗo
pour buzz walla clash de neɗɗo liggo kala clash annoɗo pour buzz hannde ñifi neɗɗo ko liggey ma tan nawanma tawi gawba guila fuɗɗi ha hannde Oumar Fouta en ngari mboɗo mi ɗo mbaɗa yaade mabɓe e mbaɗa tourné mbaɗa waɗa tournéji emin joddo emin jii mbaɗɗo gueɗe goɗɗe ko liggade manda sa fami sona ɗum hannde soɓe gari ɓe tawata min ɗo Oumar noon tawi umaonaga guila min puɗɗi no foti min ɓuuri fansdema anda no foti rappeur uji min puɗɗiti hannde to goni ala to jiyete wona e télé gasta aɗa mima anda rappeur uji no fewi quoi ɓe cikkuɗen caɗele mi watta suivre rap quoi ɗum ɓuurmi forde koye mbala ko ɓen ko yimɓe ɓe gomani liggeyoɓe ɗan ɓen holɓen exemple ɓe gomani liggeyo exemple somi haali oɗo mo goppu oɗo mais exemple non min jimmi so mbaɗa haala yomi haala ko yimɓe pamata yaato somi wi kaari yaato ko kanko tan ala on mais ɓaade ɗum ɓuuri hewde anda sa faami hokkuma exemple joni par exemple rappeur uji par exemple so ƴetti exemple Mauritanie hakko leñol nan ɗo ha joni yimo jammin tekki ha joni yimo machallah soljo hemsa nan ɗo ɗe jimma machallah mais holmo mbiyata donc en calminiɓe de passage ɓeɗon mbaren ko yettude Allah e jettenɓe par ce que rabo so yiiɓi aɗo kam tudduɗo jami tagui fakko en ɓe kalɗa ɗo so wiyama o school uji ko kam ko kamɓe kalachanɗa joni joni non ça veut dire ko kamɓe liggi hip hop o ha fuɗɗi nadde yimɓeɓe en fait ɓe péri lawol ene mettuno ɓurino ɗo musde en fait ɓe kaɓa hen ari ha ɗo minen somin gari min mbatan ko ruttu jaɓe teddungal après min jokka golle ɓeɗo yarude yeeso muɗum ɓe mbaɗi fodde mabɓe ha joni ɓen hen minen somin gari min mbaɗa koɓe mbaɗani aroɓe new génération ariyoɓe so gari mbaɗa minen komin mbaɗani ko ni yarata yeeso on ko wiiram noon mi famani mo mbiyata oppuɓe par ce que ɓe déjà no yettam ɓen ko holɓen mo mbiyataɓe mbaɗa hedara goppi jeeyi waɗa ɓe mbaɗani hedar goppi jeeyi an hoorema wasta ɓe ganduɗa ne jimanno hannde mais an mi siti pakoleñol jammi tigui nanɗo ha joni hol jaat gon advice nanɗo wona grand frère ma mbiɗa advice grand frère grand frère par ce que ko yecci kam e duuɓi donc ko an tan ko respecte tamo d'accord kadi min komi nehiɗo rejjide neɗɗo fof mbaɗa respecte ɗum anda sa faami d'accord donc ɗum ala probléme mais musique hay goto mi respectani hen mais so wi advice kay ko musique kalem mais alani advice mais mbimi so wonti ko son uji kalten musique somi haali advice somi haali advice kalem kala musique kalden haala respect mbi min mbaɗa respecte mo e ko hecci kam ko mi respectani respect mom ko ana e musique hay goto mi respectani e musique manda sa faami jimi haalani ko ba teddino teddino moni fof noon ko waɗata ko advice e musique advice so yimɓe mbi advice déjà advice inde mum ko Amadou Birane advice o ko musique on mona waɗa ko yoori ko weeli a respectani ɓe ko caggal mabɓe min gari kamɓe fof koye uskude gawa mbiɗa a respectani jimode mbimi musique musique An wawde musique aɓen jeebma wawde musique aɓen jeebma andude musique jogade film bindol min mi yiyani mo nawtemi ga par ce que min musique am ala guddi ala ƴettoje en fait anda sa faami ene wawi mi yannani min ko jimmami tan ko naftarranno ko donc kala gañƴo gawba añi ko hoore mum kañum c'est juste il faut yimɓe paama ɗum ɗon min ko mbaɗami ko ne raari par ce que musique gañƴo advice noon bindar gañƴo advice noon baɗɗo ne dañ gañƴo advice maji advice mbaɗa yimata ɗum gañƴo advice añi ko hoore mum par ce que advice tawi ka ɗi pula sa añimo gañƴa ko pulaɓe d'accord donc waɗata ko sona ko ɓeyde leñolngol ala ko ussare leñol Gawba artiste o wiyete ko Gawba yeɓiyankoɓe Titonde TV ha joni ko weltani moon no fewi bisman moon Gawba eɗen gandi se défend bien vraiment ya sinno mo hullerede seeɗa quoi yo noon nden Gawba hulletaɓe yo nden mo watti hulde quoi wonti référence eyyi amde yar kene mono tan kulol naata quoi vraiment gonɗa koye monude c'est important alors merci beaucoup Gawba quand même ko kala ko noɗi faye et merci aussi artiste uji goɗɗo ɗum foti wonde vision mabɓe artiste wona clash wona tan jooɗa ɗo ni yendodira ƴettodira ɗum kodidira normalement so yimɓe jiidi métier so ndendi golle potani añodire pour wonde ko neɗɗo goto donc ɗum c'est super important alors ko weltande no fewi e wiide aussi oɗo message c'est un message très fort parce que sa woni artiste a woni bajotoɗo a woni pindinowo a woni gandinowo poɗɗa wonde justement ko neɗɗo mo ganduɗa wonma ko référence yimɓe jeeyima ko jooɗi par ce que wona haala ka ɓolo saɗa haala hunde a waɗata ɗum a jaltitani donc ko kalata ko yaato aɗa waɗa ɗum c'est super important mi yeeyma donc ha joni eɗen jokka golle taw mbiɗen joguiɗen ɗo hannde e Titonde TV en direct weltanama no yiiɓe hen koɓe foof en jii message uji en jii vraiment les aimes les likes et surtout les partages c'est super important mais également oɗo jeeyite les abonnements johon e Titonde TV YouTube nan toon mbaɗon abonné o ɓeyɗon doole dawleɗo télé ɓe mbewa tan c'est important alors ha joni Oumar Fouta aɗan hoɗo noon guilnani aɗa wawi haare quoi par ce que ndo amin kaw min e Gawba mbeɗe jirguiromo seeɗa mais guitare o yaade haare nde o donc c'est important alors Oumar Fouta vraiment hande aɗa heptina machallah on ko leñol ngol fawma yoɓoɓe so neɗɗo yimma tan
jogueɗo fayi mo andi vraiment Oumar Fouta wawaɗa yakar Oumar Fouta ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko jiɗɗo Foutangal par ce que Cheikh Oumar Al Fouti nde yiɗi hoorema nde o wiɗi hoorema ko Al Fouti maintenant Oumar Fouta mbatta ko Al Fouti o Cheikh Oumar mbaɗɗa référé o par ce que Oumar Fouta jeeɗa walla holko addi Fouta o mbaɗa ka ɗakkanade inde to jagguɗa ɗum holko addi Oumar Fouta eyyi Oumar Fouta o wona a ɗakkanama tan mi jaggi par ce que d' abord mbeɗa weltoro nde guindirami Oumar ha paari kadi ɓe ɓeydi hen Fouta o par ce que mbeɗa wawi wiide ko guila jibinami gonmi Oumar Fouta noon jibinami koye nder Fouta wuuro no wiye Dungal Law sinnabam jibinimi guinnirimi Oumar Cheikh Oumar Al Fouti eywa sa innirama Cheikh Oumar déjà Oumar Fouti o ari paari kadi no mbiwani sa jibinama e nder Fouta hay sa wiya Oumar Fouta ka Oumar Fouta eyyi joni noon te kam ɓeydani yidde inde nde kadi ko no mbiɗa ni Cheikh Oumar Al Fouti mo guinnirami o on kam koddo Adama Issa Elimane Sey Samba Demba Ali Moukhtar gañum ala fof ko wannani Fouta ko dañi fof ko Fouta ko dañi fof ko Fouta nawi kalɗo yeehi dañi hunde ko Fouta addi kadi wa dañani ko ɓuuri Fouta kili makko e Fouta ɗi saabi so neɗɗo yiɗimo tan yiɗat Fouta donc somi dañi wiyede Oumar Fouta wonani mbiyatama Oumar Fouta wona mbiyatami ko Oumar Al Fouti wonani mbiyami Oumar Foutangue ɗum fof ko weltare mawde par ce que ne heewi wonɓe ɗo adiɓe mi jibinede Fouta mais dañani wiyede Oumar Fouta donc so dañi wiyede Oumar Fouta ha ene hande Cheikh Oumar Al Fouti somi dañi mbeɗa innitoro inde muɗum ɗum ko yettere Allah no feewi eyyi ɗum ko martaba yettuɗum Allah so mbiɗa ni so tawi jaalal leñol woodi titono leñol woodi faaro leñol woodi an garɗa guindirɗa direct ko leñol woodi donc ɗum noon yettere Allah woni ɗum kadi ko martabaji mo Allah waɗata neɗɗo no mbiɗa ni c'est super important maintenant Oumar e projet ji mum dernièrement projet mande wonno hol projet mo wona e ɗum e mande projet yo yalta par ce que aussi furankoɓe ne cohli Oumar mbaɗi Oumar nane spectacle uji mbaɗa aɗa fiya Fouta aɗa jouwa toon walla mbaɗa aɗa jouwa Dakar hol programme uji Oumar en ce moment en dehors des projets oui c'est vrai ɗeɗo balɗe min jaltinino son e ceerno Hamidou Yorobane son momin jaltinno min e DJ Dou Adane min batti ɗum remix e on son nan YouTube kala jiɗɗo son o o wawi yaade chaîne am YouTube Oumar Fouta officiel dans tout c'est disponible maximum d'abonnement et de partage ko wona ɗum ko dans le futur eɗen jogui déjà le 12 novembre concert toon to Saint-Louis bandiraɓe fof noddama e keewal e peewal après ça le 26 novembre eɗen jogui concert ɗo e la cave du Jolof ne woni to Fan Ok bandiraɓe fof kadi noddama wonɓe ɗo e Dakar wonɓe partout noddama tawtore hirde nde inchallah ma wel ma wul kadi mbeɗa yiɗi toon Fuutankoɓe fulɓe ha heewa inchallah te mbeɗa yennana kadi maɓe gar par ce que ile début eɓe nangui eɓe balla ha joni ɓe goppani donc le jour J maɓe yiiɗi yiide toon ko ɓuuri heewde public o yo won fulɓe inchallah donc ko heddi ko yaade projet secret hein mi memanma hen goto kam woni mo Gawba on kam hankadi mi wawi naddi wonde secret yim projet o jooɗon non waɗa ñongo secret e voilà donc on projet jeeya e projet secret he pourtant ɗum mbawi mendude minen tan ha e fin aɗa bonnata voilà donc ɗum nden secret o bonat a faami donc joni émission meɗe gaz mbaɗon hokkude Titonde TV fartagui joni min gokkuma aɗa min dokkanma joni oppu on morceau aɗa min dokkuma morceau ceerno Hamidou Yorobane ala mbimi mbaɗo hokkude en exclusivité eyyi dokkon Titonde TV fartagui e yeeɓiyankoɓe ɓe ganda kam ɓe jiiɗa e yeeɓiyankoɓe goɗɗi ɗi donc on fartangue min dokkirtaɓe ɗum ko wonde so son yalti mamin gar ɗo min mbaɗa ɗum lancé eyyi ha joni dide moƴƴi ha on négociation moƴƴi alors ɗum c'est important alors Oumar Fouta neddi denagal ɓiɓe fulɓe foof jiiɗa ko hôtel restaurant ol toon Mix Club toon de Saint-Louis le 12 novembre Mix Club Saint-Louis le 12 novembre Inchallah. mais également ɗo e Dakar et ɗo e Dakar la cave du Jolof la cave du Jolof le combien le 26 novembre le 26 novembre donc novembre Oumar Dieng kala mbaɗo fêté anniversaire mois de novembre ƴeew numéro Oumar walla jaa e page mo Facebook walla YouTube walla ainsi de suite mbaɗa abonné par ce que Oumar ko onon wonon ɗo e mois de novembre novembre 2021 Oumar Fouta joni wadde jeeye mbaɗe abonné e page mo donc c'est super important ha joni yeeɓiyankoɓe Titonde TV yettude moon no fewi weltade moon taw heeɗa moon to banggue karallagal to ko DJ Dou côté caméra o
haalen ko kono kadi oɗon gandi ko film yanki ko konko saabi hande so tawi on jigoy mon tan ko konko justement saabi ɗeɗon golle goɗɗe fayre fo donc en jetti Oumar Guissé le manager international de Hamad Guissé le manager de Oumar Fouta calmini no feeri ɓe aussi jokkugol ni nder fulɓe ngol e jaggene ƴeewen jagge taw ko tiɗɗe jaggen hen mbawi wallude leydi ngo ɗum tan donc c'est super important alors tout de suite yeɓenkoɓe Titonde TV honoron ko yidde sakmanno mon seeɗa on nani ko déclaration mo Oumar Fouta affaire o ko ɗo yaltata so tawi morceau gawo mbawi Oumar Fouta yalti ko ɗo e Titonde TV wadde hoto tardé ko hande mbatton abonnement hoto fadi ha janggo joni joni mbatton abonnement padon ha nden c'est important donc Oumar Fouta e gawo ba dernier morceau taw kañum wonta troisième morceau o ma ko kon min aussi min dañi kam min beltori c'est important bismillah diine l'islam kame fina tawa woni faroma kettode min mi yima ceerno Hamidou Yero Ban diine l'islam kame fina tawa woni faroma ceerno yiɗi tan ko ndimagu kame diine mum yiilo yaaki teddungal ko teddungal tawi ɗum ceerno bimi teddin jinnaɓe ma laaɓa njuula ndewa Allah futankoɓe ceedima wonde ka wirgo ñiiwa suddare leñol sabu ka karay siro jom malal futa toro futa masina ha futa jalon kala hen keɓɗo gueɗal ma yo kettode min mima ceerno Hamidou Yero Ban diine l'islam kame fina tawa woni farma bismillah Yero Ban diine l'islam kame fina tawa woni farma alhamdulillah aɗa wuuri aɗa suuri te an yettulillah jomam subhanahu wa taala taga duna e lakara lewre nangue weele kala bawɗo baɗo ɓurɗo kala ɓurɗo dokkowo kaɗo o tagui mouhammadou rasulullah mankanu lillah tagui sernaɓe men tagui hunde fo ma gas hawla gonne ganda Allah ceerno Baye Niass ñaagui Allah newna lawol siratal mustaqim guna so Allah ɓuuɓan mouhammad siraji din dewen Allah ñammen rasul hijjir touba ganda Allah buuti jaam jabbo seri touba daara Allah ji Mamadou Moussa yo Allah ɓuuɓare din gollere ceerno buuɓayere gollere mbiyen Allah woni ahad no dine pelli jihad dinden kettode min mima ceerno Hamidou Yero Ban diine l'islam kame fina tawa woni farma ceerno Hamidou Ban futa toro futa masina futa jalo kala yer keɓɗo keɗal ma yo holo iwdima koɗo jowol ha kuñakari moƴƴere ma tengti ha anduɓe kani dijedu kettode mimima ceerno Hamidou Yero Ban diine l'islam kame fina tawa woni faroma sanne ceerno Hamidou Yero Ban ko gena tottuma teddungal ɓam an woni bata bate tan bata bate baban bata bate yel heewi jibnede koye ceeɓe musi ha yori watta yuude an noon kama yowi diine e ndimago gonɗinɗa gueɗo garɗinɗa nelaɗo ñambata Cheikh Tidiane woni faroma yidde Cheikh Oumar Foutiyou koko tabite ɓernde ma ha Safinatu Sadat woni faroma ceerno Basirou Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar Foutiyou woni darogal ma jalɗinde diine e fina tawa woni goƴa ma ceerno Hamidou miijade kami ɓurnade ngam windude defte tati e Cheikh Oumar Foutiyou hen wotere ko firde e faccirde tindinde e findinde e hirjinde deftere Cheikh Oumar Foutiyou Safinatu Sadat ceerno Hamidou Yero Ban diine l'islam kame fina tawa woni farma moƴƴo kono Mamadou Racine ceerno diine l'islam kame fina tawa woni farma golle ma majjata mayata aɗa laaɓi diine l'islam kame fina tawa woni farma
soxna Mariam Ba subi ma teddin ma hooli ma Ceerno diine l'islam kame fina woni paroma Ceerno Mamadou Ban Ceerno Basiru kame Cheikh Oumar Ban diine l'islam kame fina tawa woni paroma non arwirtu jungo mbiya amina Ceerno duwo Allahu jaabo wadde ketoɓe ɓimmiwa Ceerno Hamidou Yaraban diine l'islam kame fina tawa woni paroma Omar Mafouta e Gawba ko kamɓe gonnoɗo justement e